Rahmatullahi wa barakatuhu. Haray bani Adama julɗo kan, ko o welti o, ko o innata ko o weltiki, haray bimbi ɗo ɗen hannde e nde alkamisaare ɗo ɗen, miɗo hewti ka dambugal ka Mariam Baylo Touré, ka makko ɗo ɗen, ka galle makko ɗo ɗen. E hankin o hewtuno ka an ton ɗen, o waɗi golle moolanaaɗe ɗe tawata haray ko Allah subhanahu wa taala on tun waawi mo yoɓude njoddi ɗen golle ɗe o golli ɗon ɗen. Battane jibineede ɓe e boobooɓe taaniraaɓe an ɗo ɗen min. Haray ko suka ɓiɗɗo koto an mo min mi ne'i ɗo ɗen haa o jombi o jiwo. Allah arsiki mo ɓe e geɗalɓe makko ɗo ɗen. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yo Allah wurnu ɓe, waɗa barke e maɓɓe, wurnida ɓe e biro maɓɓe e ben maɓɓe, adda miññiraaɓe worɓe e rewɓe, wuurooɓe, waɗeteeɓe barki, tambitotooɓe Islaamu e gorol e deyol. Haray toujours kañum nde e mojobere kanko Mariam Baylo Touré nde o tambiti ɗo ɗen wonde mo tambitaade kanko kadi. Yo Allah ɓeydu jokkere enɗan nden hakkunde maɓɓe, yo Allah ɓoynu nde e jokkere enɗan hakkunde maɓɓe ɗo ɗen haa nokku ka tawata haray wasi luttay ɓay aduna ɗo ɗen, haray ko neeɓi o, ko weli o, luttal alaa aduna, mais kono yo Allah ɓeydu waɗude barke e jokkere enɗan maɓɓe nden. Mi weltike, mi weltike, mi weltoto kadi, inchallahu kadi on annday on waɗani weltorayɓe on kadi. Si Allahu subhanahu wa ta'ala on jaɓi mi du'anike on, yo Allahu taw hara Allah no du'ani on ɓuri ko min woni on du'anaade ɗo ɗen. Ɓe boobooɓe jibinaaɗe ɗo ɗen, yo Allahu yarnu ɓe imaanu, yo Allahu yarnu ɓe Islaamu, yo Allahu wurnu ɓe e dow Islaamu, yo Allahu waɗu ɓe tambitotooɓe gorol, yo Allah waɗu tambitotooɓe deyol, yo Allah waɗu tambitotooɓe Islaamu, yo Allah waɗu tambitotooɓe Lagine fof muɗum. Haray en torike Allah subhanahu wa ta'ala on nde mojobere ɗo ɗen kadi haray min seede mi weltike personnel jooni non haray mojobere makko nden kanko Mariam Baylo Touré ɗe inɗe ɓe e boobooɓe toujours mi okkay mo inɗe ɗen fof muɗum men ndaara ka OMC makko gaɗen ka mojobere gaɗen ɓe men okka ɗe e inɗe ɓe e boobooɓe ɓe Allah okki en ɗo ɗen. Menen toujours ko e amen iwi, mais kono ko en fof okka ɗum ɗo ɗen. Ƴiiƴan amen, menen personnel ƴiiƴan ɗan ko ƴiiƴan amen menen, mais kono ko enen fof jeyi. Haray min halfini on ɓe e boobooɓe, min halfini Allah e annabiijo Allah, min halfini on ɓe e boobooɓe. Haray min fof amen kadi ko min kalifu Allah, kalifu mooɗon e hoore fii Allah e Nulaaɗo. Yo Allah waɗ barke e jokkere enɗan mooɗon nden. Yo Allah ɓoynudu on. Wota Allah liɓu huunde ko tawata waaway bonnude hakkunde mooɗon. Si tawii woni hawri hara naafiqiiɓe no hakkunde mooɗon, yo Allah waɗu ɓe yimɓe moƴƴuɓe, moƴƴinooɓe kamɓe kadi. Si tawii woni hawri ko moƴƴinooɓe ɓe ɓuri ɗuuɗude hakkunde mooɗon, yo Allah ɓeydu giggol ngol e hoolondiral ngal hakkunde mooɗon. En torike Allah kala ko tawata seytaane ɗisoto hakkunde mooɗon ton ɗen ko tawata tikkere waɗay, yo Allah ittu ɗum ɗon hakkunde mooɗon. Yo Allah ɓeydu barke e hakkundeeji meɗen. Yo Allah ɓeydu barke hakkundeeji meɗen. Wote Allah funtin keefeero e meɗen. Torki Allah subhanahu wa ta'ala on. Bijjati bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Munawwiru absaril arifin. Bi nuril ma'arifati wal yaqin. Wa zaji bi ajimmati asraril muhaqqiqin. Bi jijabatil qurbi wat tamkin aqfal qulubil muwahhidin. Bi fatihati tawhid wal fatihil mubin. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسلهن من سلالة من ماء مهين. الرحمن الرحيم العزيز الحكيم العلي العظيم الأول القديم خاطب موسى الكليم اقتضى بالتكريم شرف النبي الكريم بنص الشريف لقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم مالك يوم الدين قاهر الجبابرة المتمردين انذر تعالى الجاهدين جعلكم الله ربكم فتبارك الله أحسن الخالقين فيا من لا شريك له ولا معين. إياك نعبد وإياك نستعين مقترفين بالعجز عن القيام في كل وقت وحين. يا باعث الريح العقيم يا هم يا لجام ولي رميم. اهدنا الصراط المستقيم صراط أهل الإخلاص والتسليم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين تسلموا بالهدى وفرحوا بما لديهم غير المغضوب عليهم. هب لنا اللهم منك مواجب الصديقين وأسعدنا بشاهد الشهداء ولا تجعلنا ضالين ولا مضلين ولا تحشرنا في زمرة الظالمين ولا الضالين. آمين. اللهم بحق هذه الفاتحة تفتح لنا فتحا قريبا. اللهم بحق هذه الفاتحة تفتح لنا فتحا قريبا. اللهم بحق هذه الفاتحة تفتح لنا فتحا قريبا. اللهم بحق هذه الشافعة اشفنا من كل آفة وآفة في الدنيا والآخرة. اللهم بحق هذه الكاشفة اكفنا ما أهمنا من أمر الدنيا والآخرة. وأزر تألقات وتألقات عبادك المؤمنين على أجل وعدك واشف لنا بنفسك عند نفسك في الدنيا والآخرة. اجعل ارحمنا بهم يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا أسألك يا الله أن تأتينا صبرا جميلا وفرجا قريبا وأجرا عظيما وقلبا سليما ولسانا ذاكرا وسمعا مشكورا وجبنا مغفورا وعملا مقبولا وعلما نافعا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا وتوبة نصوحا ودعاء مستجابا وكسبا طيبا حلالا وإيمانا ثابتا ودينا قيما وجنة حريرا وحجا وجفرا وفتحا قريبا. يا خير الناصرين ويا خير الغافرين ويا مجيب الدعاء عبادك المضطرين إنك أنت رب العالمين. En torike Allah, so tawi hawri hara no woodi maaporɓe heɓugol jurriya e nder nde moƴƴobere, yo Allah okkor ɓe jurriya. Hara ko jurriyaaji wuurooji waɗooɗi barke e muɗum. Torike Allah, kala mo tawata hara no woodi ko maapini ɗum kadi e nder ɗaɓɓereeji muɗum ɗin, e nder alhaaliiji muɗum ɗin, nokku ka oti laati wonde Allah, aduna Allah on. Yo Allahu fewnu haajuuji ɗin. Yo Allahu moƴƴin alhaaliiji ɗin. En torki Allahu, yo Allahu naadu en fof meɗen aljanna. Yo Allah tawhar aljanna on ko fii meɗen tagira ɗin. Allah tawhar aljanna on ko fii meɗen tagana. Barke nasru min Allah wa fathun qarib wa bashiril mu'minin. Allahumma rabbi sallallahu alaihi wa sallam. Haray baaba non ko ɓe honto ka meɗen? Min iwdi an ndin personnellement ko men ɓe Teliko ɗo iwdi ndin. Mais kono menen mawɓe ko mawɓe mawɓe amen yaltuno Teliko ɗo, ɓe yahi jokki remugol e aynugol e wañugol yaari leydi Sierra Leone dow ta jibbineede amen menen fof ko toon. Haa no leydi ndin haɓirano toon noon men eggi, men ardi leydi Farana ga, mawɓe amen ɓen no jooɗori leydi Farana ndin noon nokkel ɗin toon fof. Haray nokku ka men yaari o e leydi Farana ndin, haray yimɓe amen no wontiri telen on parti toon ɗen, kono ko ka wuroji hina ka nder saare. Yimɓe amen noon no soodi saare nden ɗon nokkeli buy darni toon kadi. Haray min noon ko ɗo Allah waɗi arsike on yownu fewndo o saa'i ɗo ɗen ɗi duuɓi ɗo fof miɗo Mamum ɗo e qudra Allah subhanahu wa ta'ala on meɗen daaki loppe ɗo ɗen fewndo o saa'i ɗo ɗen e Almajaja, parce que man ko e luwaasi men woni ɗon ɗen taw nokku ka tawata hoore na oti didi darne ɗon ɗen haray ko e Almajaja oti woni ɗon hina personnel. Kono toujours mi janna woni Qur'an paykoy mi woni jannude ɗon Qur'an seeɗa seeɗa. Ɗum mi jokki ɗon e jannugol paykoy, miɗo ittiri paykoy ka wuro amen toon addori ga ɗen woɓɓe ɓen hara kawtal ngal kadi no ɓanni paykoy mum e an ɗon miɗo tindinde ɓe ɗon seeɗa seeɗa. Alhamdulillahi rabbil alamina ko e ɗum ɗon o ti woni ɗo ɗen hare. Alhamdulillah. Ko min tigi ko woni bappa makko, ko min kadi ne'i mo ɗo ɗen, ko min addunomo ɗo fii yo o janngo Qur'an ɗo ɗen, haa no o janngiri ɗo ni, haa no o jombiri o jooɗo ni, Allah okkori men ɓe ɓiɓɓe ɗo ɗen fof e fee makko ɗo ɗen. Alhamdulillahi rabbil alamina. Albarka mum nani. Barka Allah, barka mum, barka, barka mum, barka mum, barka Allah, barka mum, barka moƴƴa noon. Ɗo on ko men welti haa ko men hatta emen weltike. Si tawi da ɗum jooɗi, si goɗɗo weltike haa o feƴƴi ka o weltike ɗon, Allah faaboto ta o fanti. Hara men weltike. Hara musidɓe no wonɓe suivre assistance humanitaire d'urgence on nani ko maɓɓe maaji ko. Hara ɓe weltori teddungal ngal muraadu moƴƴuru woni kamɓe ɓeynguɓe men toon ko ɓe anndi ƴettugol yimɓeji ɗen fof. Woni ko ɓe hokki mojobere meɗen ɗen e partenaire ɓe meɗen ɓen musidɓe. Hara inchallah. E makko ɗon ko on message miiji ɗe waɗgol e juma yontere janngo, e juma yontere janngo. E juma yontere janngo. Woni haray inɗe bobo ɓen hannde mi sikki ko 22 lewru meɗen ɗum ɗo ɗen. E juma yontere janngo. Nden ñande wonɗen feññinde inɗe ɗen. Si Allah on tawni en tawi ɗen wuuri selli, si tawi ko ɗum hilni ɗen e jen, en torki kadi Allah taw hara ko ɗum hilni ɗen en fof. Nden ñande wonɗen feññinde inɗe ɗen haray nane. Awa, awa, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Assistance humanitaire d'urgence ɗo ni haray ko mawɓe sina meɗen ga. Mi holli en ɓe weltori muraadu moƴƴuru kamɓe kadi haray ɓe waɗi duɗal ka meɗen ɗo, ɓe janni ɗo pay koye Qur'an. Hara o tagata heɓanaano ɓe ɓiɓɓe ɗo tigi kañum kadi musidɓe haray ko Qur'an on no ko addi mo janngugol ka meɗen ga. Haa o, si Allah muuyo heɓu sonnaajo o jombi on ɗon hannde on ɗon woni ko jibini ɓe ɓiɓɓe ɗo fof. Hara ɓe ɗe weltiiɓe ɗen salmini on. Hara ɓe musidɓe ɓe jonti en teddungal ngal ɓe holli wonde maɓɓe ɓe dey hara ɓe jonni e innde maɓɓe nde fof maɓɓe. Ko enen nganndi kon koni innitirde. Weltanike ɓe teddungal ngal muraadu muɗum en tori Allah yo Allah waɗu barke pay koye ko yo Allah waɗu waɗa barke maɓɓe. Yo Allah newnan en heɓe tere nokku pay koye fembire ɓe fof maɓɓe. Ñande nde woni ko ɓe yiɗi musidɓe. Ɓe weltike yettude en sey yere musidɓe.